Général Abdourahmane Tiani natti wonde hoorejo laamu faddiwu ngu o wonti hoorejo leydi Niger ummade hande ha ɗo e duuɓi 5 ɗum lawɗi ko kanko joɗoto e jappere nde ko ñalawma mawɗo yuɓɓina to galle inniraɗo Mahamad Gandi gonɗo e nder Niamey lamorgo leydi Niger ko e dow jime bakko leydi ndi ina wondi e gaji konunkoɓe ɓe o ɓorna e cakka ko hoorejo leydi Niger kala ɓornete so o suɓama ko noon kadi wonatti wonde général brigade o filamo lefol général mawɗo gardiɗo konunkoɓe ɓe e yeeso télévision leydi ndi général Abdourahmane Tiani andini wonde o weltimo e nde hoolare fawande dow makko ɗe pelliti ɗiɗi lawɗinaɗe hanki tugni ko e kuulal cifunogal e jonde gendiri wannode e liwru ɗiɗi ɓuuru yawtuno ndu ngal kuulal yamirino kadi so pellital darnude dakaji leyɗe janen e nder Niger ina ƴette yo waɗe subgo beele ɓiɓɓe leydi ndi ina mbawa hollude yidde mabɓe hen ɗum woni woote e walla ala ko wiyete e français référendum ko ngal kuulal kadi limno partiji politique leydi ndi fof kadi yamiri woppitgol fawanoɓe kaso sababu nde dawrugol général Abdourahmane Tiani ari e laamu ngu ko guila hitande 2023 caggal samminere laamu Mohamed Bazoum.